wano, a yii wano ƴettooɓe laaɗe ara Europe ɗo. Mo ɓe anni e goo toon, annino argol ɗo, mais woɓɓe ko nder ndiyam lutti, woɓɓe ko wano ko Libye toon hetti, woɓɓe ko désert. Mo ɓe, c'est-à-dire fof ko anni e goo toon jogii, mais ko mo Allah muuyi. Kadi wano sukaaɓe, wano génération ɓen on e goɗɗo. Bani Adama alaa duuɓi fii rewgol diina. Neɗɗo on fof ko ilande makko heɓuɗaa duuɓi 7 aray, fii diina kan ka fallike ma, a faami. Donc haray kala neɗɗo ko wallita weddude, parce que o aduna ko han seeɗa. A faami ka haray woɓɓe kadi. Donc hannde hiɗen ɗo ɗe waawande hoore men janngo mo kala anndaa kono ɗum anori. En tagiraa kadi fii fijugol e aduna ma ɗum anna ko en ɗaɓɓu ko en naɓoren ko. Musidɓe ɓe, yo jam e kise won e mooɗon, haray min hiwrike on kala ko woni ɗon ka laalagal aduna. Innde mon e yettoode mawɗo, meɗen yalani on, meɗen lanndi so tawi on waawi juulde e jam, juuluɓe hannde ɓen. Ɓe juulaali hannde ɓen, meɗen yalani ɓe juulugol e jam. Hannde noon hiɗen iwri ka saare amen Bologna, hiɗen ari ɗo noon Brescia. Hiɗon noon Brescia, si haalaama ko fulɓe won ɗon, ka saare ka nokkuure ka mawɓe, fayɓe, sonnaaɓe, e ente, sukaaɓe, e jiwɓe daaki. Hara noon hiɗen foti ɗo e suka meɗen gooto, en tintude e makko e battane julde nden. Kono ko adii kon taw, en hiwroto mo, anndintina ko no inneteno, e ko honto jeyaa. Musidɗo, a jaaraama. Ya, on jaaraama de, haray mi hiwri ko mi salmini on, mi salmini kala musidɓe men ko woni e nder laalagal aduna. Naam, innde nden e yettoode nden ko honto? Haray min ko Alpha Yago mi innete, ko Pita Burol Tapi woni ko amen. Awa. Haray miɗen seeni ɗo e hawtagol jama julɓe ɓen e fii juulugol iidi on hannde. Bisimilla. Awa, haray musidɓe men ɓe Burwal Tapi, ɓe Pita, kala ko woni ɗon, haray men salmini on, men lanndike sana alaa to. Haray ko adii kon taw, ko honɗum woni e battane ko français ɓe innata kon sensation ma on ka ɓernde ma ni, a waawi hoorude, Allah waɗi tawni en, hiɗen anndi noon e nder lewru ndun, buy yehi, buy tawanooko, no gasa hitaande arande kadi buy kadi ronkay tawde. Ko honɗum woni konnguɗi ma ɗin e battane ɗon? No ɗo haray ko weltanagol jooma taguɗo en soore wonki fota, parce que no woodi wonɗo ni, wano fewndiɓe wa men ni, hara ko ɓe hattina cella, ɓe waawaali hoorugol, mais enen, alhamdulillahi rabbil alamin, en fuɗɗike hoorugol hoore jam, en gayni hoore jam. E haray kadi ɗen torani Allah yo ndikki kala nawliɓe men, yaafo ardiɓe men ɓen, e enen kadi yaafo si ƴettuɗen e junna, e battane ɗen ɓuri ni kadi. Ko honno wiyata haray musidɓe men wonɓe ka ley ga ɓe sikka ɓe enen wonɓe ga ɓen haray diina kan hiɗen hojjiti? No, diina kan ko angal juutingol hakke ɗum, parce que neɗɗo bani Adama on kan o araali ko aduna ɗo fii luttugol. E goɗɗo fof goɗɗo e ɗa duwa kalkigo fii fitirma on, a faami. Donc hannde hiɗen ɗo ɗe waawande hoore men janngo mo kala anndaa kono ɗum anori. En tagiraa kadi fii fijugol e aduna ma ɗum anna ko en ɗaɓɓu ko en naɓoren ko lannata. Ko honɗum wiyata ɓe sukaaɓe musidɓe men wonɓe ga anndaa hoore ma hara ɓe delfi fii battane diina kan ma fii battane naamu ngun? No, ɗum kadi haray ko mi ɗum anno ɗo haray ko welsindagol fota ɗo woni quoi, haray ko fota. Goɗɗo fof goɗɗo ko woni ta jaɓu ɗum anna ko wedditagol e naamuuji mun ɗin, surtout kadi diina kan, parce que ko diina kan ɓuri, so tawi hono o jamaa ɗo fof no tumbondiri haray ko sabu diina kan, e fof kadi ko fii Nelaaɗo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam woni ko gonɗinɗo, ko ɗum waɗi ɗo façon leƴƴi ɗi ɗo fof no ɗo a konta ɗo ko timmi ɓuri wuluure façon leƴƴi no ɗo, e haray ko fii huunde wootere nden ɗum anna haray ɓe tori Allah yo Allah moƴƴinan on battane nden, e ɓeydana en ko ɓurni kadi. Amin. Ko honɗum woni haray nelal ma sakkitoral ngal e battane yimɓe ɓen ka leydi meɗen nawnuɓe, ma no mi fuɗɗorno nanen e feƴƴinɓe e nder muɗum, e hitaande kadi aroyande kadi e wonɓe sattendeji. Ko honɗum woni konngol ma sakkitorol ngol fii en hombo ngal tintoɗal ɗo? Haray konngol an sakkitorgol ngol haray ko ɗum wonnagol ko waɗangol duwawuji e ardiɓe men ɓe enen kadi yaafo en si ƴettiten. Mi anndina kadi wano sukaaɓe wano génération ɓen on e goɗɗo. Bani Adama alaa duuɓi fii rewgol diina. Neɗɗo on fof ko ilande makko heɓuɗaa duuɓi 7 aray, fii diina kan ka fallike ma, a faami. Donc haray kala neɗɗo ko wallita weddude, parce que o aduna ko han seeɗa. A faami ka haray woɓɓe kadi wano, a yii wano ƴettooɓe laaɗe ara Europe ɗo. Mo ɓe ko anni e goo toon, annino argol ɗo, mais woɓɓe ko nder ndiyam lutti, woɓɓe ko wano ko Libye toon hetti, woɓɓe ko désert. Mo ɓe, c'est-à-dire fof ko anni e goo toon jogii, mais ko mo Allah muuyani yo. Mais si a ɗum annike haa Allah muuyani ma, a abouti ɗum a sujet ma, on haray ɓurtu weltana ko Allah kadi, toujours kadi yaara, hara wedditaaki quoi, jokka diina kan quoi, hara sela piiji bonɗi. Bisimilla, Alpha Yaguba, albarka, men nani ko yewtuɗa ɗo kon, e fii battane on, haray albarka ma bersa ko jonɗa men kon, ko tintuɗen gasa ngol Pulaar, a weltanaama. Ok, hara ko onon weltani kon ko ɓuri moƴƴude ni, ɓuri ni, no? Bisimilla. E haray mbiɗa hiwro kala auditeur ɓe mon, e famɓe mon ɓe fof ko woni e nder laalagal aduna. Haray kadi ko watti ɗum kadi meɗen weltanima e hoore golleji, e déplacement ji ma ɗi ko watta kon, parce que na Brescia ɗo tun, na haray Bergamo, na ɗon, a yi, min yette fayda, e partout ko tawata jokkere enɗan no woodi. Haray ɗum kadi, e haray yo Allah okku men kadi, e wama ɓuri ni, hay so ko waɓe 10. Haray kadi, mbiɗa anndi haray leñol ngol, e diina kan ɓurti, ɓurta yaargo yeeso. Bisimilla. Haray on jaaraama. Musidɓe men ɓe Burwal Tapi, haray min hiwri. iwri ko on ɓe pita, kala ko woniri ɗo, won fottuɗo suka moɗon on, fii tontidugol ka battane julde ɗo. Haray meɗen yelani on julde jam e moɗon, kala ko woniri ɗon. Ɓe juulaali ɓe, yo Allah ɓe waawu ɓe julde jam. Feƴƴinɓe, yo Allah hinno ɓe yaafo. Nawnuɓe, yo Allah sellin ɓe. Wonɓe e sattendeeji, yo Allah hoynan ɓe sattendeeji maɓɓe ɗi. Mo bee kala ka hikkori, mo bee kala ka immori, yo Allah fewnan ɗum, moƴƴinana mo ko wonda ɓude kon. Pular ngal ko fina fama famine, hiɗen e Brescia, haray on salminaama, en e saayi, si Allah jaɓi.